Assalamu alaikum bandiraɓe, salmini on min dara jammon mi won gonɗo jam fof yahata ko non ɓuuri kalto ɓulɗo pullo woni biyo mbima mi salmini ɗum min dara jammuɗum mi woni Fanta actrice principale série men tournete to Ƴalla TV woni série biyeteɗo Fanta e mbeɗa wiya noon Ami Soumare ko ɗum ni ndam gandirami nde mbaɗa jeeya to cuuɗi men Sinthiou Garba joɗimi to Sinthiou Bamamɓe ɗon janggami non mi meeɗa jouide théâtre mbaɗa wawi wiide sah koye oɗo théâtre tan série Fanta he puɗɗimi nadde théâtre andude ko woni théâtre sah ayi mi waɗiri sentir par ce que no jouimi premier de ka wawani wadde sa yeehi ha waɗi tan génordal par ce que min mi jenimi hen franchement mi jenimi hen no fewi par ce que pour mbiyami ganduɗa joɗɗa hakkude yimɓe aɗa haala ka meeɗano wadde sa waɗi ɗum kadi a fewnitta mi fewnita hen premier mo nde jaami ha gomi nde kay mbiɗa welti hen franchement mbiɗa welti hen kadi mbaɗa yi hen hooram bertini hen hooram mi suusan yimɓe ni mais ɗum saabi kam ha cusmi yimɓe franchement mi heeɓi hen kay gartam kewɗam mi heeɓi hen sehilaɓe mi heeɓi hen yiɗɓe mi heeɓi hen fansiji hay komi andano kadi mi andi ene gasa wonde mi andi e série he gueɗe hewɗe ko hen gandumi mbiɗa miiji sino ko sagam kam mbiɗa yiiɗi jakkude ha joni kam mbaɗimi hen ko mbiɗa yiiɗi jokkude kay jiɗmi tan ko kontinde mi wona hen tan hande Allah hokki kam sagam foof hami yiya hen ko jiɗmi ho mi rôle mo joguinomi o ko rôle hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo par ce que min gondumi koye jinnaɓam surtout baba mo yiiɗi momi hoɗsinimi ala ko fondimi ko jimmi foof ɗum o waɗata mais noon yeehi ha nder ɗon joleji naati hen min komi ɓiɗɗo janggatnoɗo ko jimmi foof ɗum babam waɗata hen finalement mi yeehi noon ha ƴettumi reedu minen fof min ganda déjà baba mo kanko nottiɗi mi woni reedu nde ko ɗon o yaltini kam galle ay ɗum ni ko min ni nenam o kaldanno o wari otini wiɓade komi reedu mi wonta e galle he o jaggi o yaltini kam galle te minen fof min ganda min wonano sagam par ce que min sagam sinno ko sagam ko avenir am e jangdam ko ɗum continannomi par ce que min ala ko ɓuuri kam yidde jangde mais kanko noon o miijira he ɗum ɗon kadi o andirani ɗum ɗon kadi ɗum ɗon hefto kal suho debbo ene hefto surtout oɗo saaha joni mo gonɗen ko ɗum ɗon tan ɓuuri hewde taw babiraɓe noon pamirta noon jomum jaa wonde worɓe porse ɗumen gonde e munen wadde mbaɗa ɗumen violé comme min kamo dañmi o mi tampi hen par ce que nden o yaltini kam galle nde aɗani ko ville mi gonno mi mbaɗa yaaha e laabi ala to paami Allah walli kam ha jaami jantoromi guurel fulɓe ko wiyete village jaami jantomi toon ko wurmi babiraɗo goto noon ko labɗo reedu woni Baba Samba jaggi ham no wihom galle munen ene ñammina ene yarna ene waɗa kam foof jagguiri kam tan comme no ɓiyum mo jibini ni ha Allah hokki ham sagam jibinmi toon dañmi woni ɓiɗɗo debbo ɗela mi jinnaɓam min no série o no yalti nde no noddami yomi ar soɓeɗe joué série o mi jaɓani haalande jinnaɓam mi suuɓe par ce que so mbeɗa somi haalniɓe ɓe jaɓata hande ne heewi ɗo ene so jiiɗa wadde hunde comme théâtre sa wi aɗa joué théâtre yimɓe so nani théâtre tan gasi a dañat hen bonore inde ɓe mbima ko fijirde nawma hay min mi nani ɗum ɓe garami nde ala fof komi nanani téléphone aji a yahani joué ide jaaɗa ko fijirde kamɓe noon soɓe nani théâtre tan ɓe cikkata ko fijirde ɓe basortomi kadi yimɓeɓe e rendo ngo yoɓe gaccu sukaɓe mabɓe ɓe jaaha joué a théâtre par ce que théâtre moom machallah foof ma andu hen ma fin hen ma faam hen ma andu kadi ko yahara e aduna he dal kadi so ɗum ɓenni kadi finalement noɓe jeeyi ha juumi théâtre ha yalti nde kam ene wayno kam ɓe beltima hen kadi ɓe mbaɗi kam hen félicité ɓe mbini moƴƴi ha maayi kadi neɗɗo ko woni fof yo ƴeew ko jogui ɓe gandi kadi ko woni théâtre kadi ɓe gandi hen gueɗe kewɗe ene wayno findiniɓe hen ni koɓe ɗanino foof koɓe gandani hen wayno mi andiniɓe hen ni ɓe beltima hen no fewi eyyi kadi ko jinnomi andinde ɗon tan andinde yimɓeɓe e aduna e yoɓe jaa YouTube ɓe tappa toon ɓe mbaɗa abonné pour chaîne Ƴalla TV par ce que bientôt inchallah ya projet ji kewɗi poɗɗi arde ko jiɗɗon andude e Fanta foof ma aroy ha yesso so Allah jaaɓi tappe tan Ƴalla TV pardon bientôt komin aroɓe eɓe garde fayida